Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah. Allah lamiɗo hoddiri mi wardani be vidéo kesol dow ko larani tindinoji application ji je téléphone meɗen. Woli sirriwa gotel haba fulfulde woni woli sirriyel gotel woli sirriwa gotel ngam yiɗi holla on ha téléphone meɗen ha nastoɓe YouTube ndara vidéo ɗum boɗɗum sosai ko bo ɗum nafuda sosai ko bo ɗum fayida sosai ha nastowo YouTube lara vidéo. Jotta kam ami waɗana ami tindina deden en pamata deden no hakkilo meɗen famata. Masalan a nasti YouTube a laari vidéo a timmini, amma goɗɗo mo a laari vidéo muɗum ha YouTube go o accai lamba mako a yiɗi a yewtida e mako ko bo hokkam waɗane publicité goɗɗum feere ko ne amma o accai lamba mako ha vidéo je a laari ko ha les vidéo ha description bo accai lamba mako premier commentaire ha commentaire bo accai lamba mako a mari bo haaji a wolwana mo o jaabe ta wolwan mo gal commentaire o jaɓata ko maɗa ngadi shiru wonan mi tammi on paami a wolwanan mo gal commentaire amma o jaɓata ko maɗa a maran bo haaji o gewta be mako. To mi hollete sirriwa gonga ngal a tokkoto a yaha a tawa lien mako je o acci ko je Facebook ko je Instagram ko bo je WhatsApp ta wolwi direct yana mako e bo responde de ɗuma noon mi yiɗi mi holla en mi tammoto a faami an darowa mi tammoto a faami ko mi yiɗi wigo. To a faami hidde ko aya lara vidéo ɗo ha les ko a laran har waɗi subscribe ko bo abonné ko bo abonné abonné yawwa mashallah ɓawata abonné waɗanayam like man waɗanima like ɓawata waɗi like a winda ƴamol maɗa ha les commentaire min kam mi jaɓan ok a winda ƴamol maɗa ha les commentaire to Allah wawni am mi jaɓate to nangi mi waɗa vidéo mi waɗan vidéo inchallah. Tawi tu abonu a waɗana en like a partage vidéo ɗo yahugo yeeso beɗo miɗa en assalamu aleykum wa rahmatullah en fotta nder vidéo majum bana ni bisalam. To bandama ofnama e lanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdullah Kadiri Abubakar en mbiyan kollan sirri feere nder YouTube to tokkeran nder vidéo yiga fuɗɗam haragare kadi tawi to abonu ha chaîne Fasaha TV e ɓawto a aboni a partage vidéo yago yeeso a ɓiɗana vidéo man like machallah en nasta YouTube bana ni ham tefa aro mana cappirgel ngam suriyam mi habdi fungel sali hande kam ngam majum en gara cappirgel man kadi ndangel ɗo en gaddingel ha ɗo nda YouTube men en nasta banni kami on dari YouTube yawa en nasti YouTube tabitina connection maɗo maɓɓiti to a nasti YouTube en gara misal dow vidéo meɗen je Fasaha TV en mbino bo na sai vidéo am ko vidéo je toyi en gara misalu Fasaha TV to nda en gaddani en Fasaha TV ɗime hani a waɗa fahin sai a wara ina nda ɗo ngaɗon no aboni e ta abonai bo ɗon do maɗa a abona ni a ta abona sai a iya haɗo ok to a iyi haɗo sai a wara a mema nda ha ɗo waɗi abonné subscribe a abona ok a aboni deja ɗime lutti notification je no mbiya notification woɓɓe feere anda wato je no mbiya notification woɓɓe feere andari mi wonte notification Allah hugo to suri wala ɗo ka sai nawɗum to sai a wara a iya nda ha ɗo ittani ka to nda ha ɗo tami on dari sai a ina dow ton ok to a iyi dow ton sai a wara a iya nda ha ɗo fahin ha ɗo
tammi a laari to a laarai en loro nda haa ɗo a iya to ton ɗo waɗi tutte be français. Ok, to a ii do ton shikenan ɗon woni a abboni. To en yahi ndara sirriji en giɗi hollugo kadi. Jotta kam a woodi haaje whatsapp am, a woodi haaje yewtugo be am min fasaha, amma a wala lamba whatsapp am. Ne ngatta ngewta be am? To war inu nda haɗo, nda haɗo, ay Allah, nda haɗo, haɗo haaje ɗo ɗo haɗo, arata ina hatton. Ok, na laari na. To a ini ha ton, ok, to a ini haɗo wurtinante kala hunderam jimlo hutinira pat. Nda YouTube am ha dow, nda YouTube, nda Facebook, nda Instagram, nda TikTok, nda lamba WhatsApp. Jite a ɓuri marugo haaje, a woodi haaje yewtugo be am ngal Facebook, a iya dow je Facebook ɗo yarete ha content je Facebook. To ngal Instagram to a ini yarete ha content ha Instagram. To ngal TikTok a yi yarete ha TikTok am. To ngal WhatsApp yarete ha lambam je WhatsApp. En ponda en ɗara misalu masalan en ponda dow je tema kan WhatsApp na ko Facebook. WhatsApp en ponda to Facebook. To a yi dow je Facebook banni a de'ita kadi be hakkilo banda. A laari baddiyam ha konti am je Facebook go, an bo yarete ha konti am je Facebook. Ay ɗaran gon message a nasta ha en bindata message ay ha waɗana message mi jaabe kala ƴamon ma jamari haaje fu. En pona be Instagram bo, to a yi dow je Instagram en ndara ha ɓi harugo en wayo nastinan ha Instagram ha konti am je Instagram. Bana ni sai en gewta kala ko a mari haaje yewtugo fu a wolwa mi repondete. Ok, to adi bani so ara open Instagram yarete ha konti majum en yaha en gewta. To en pona dow je WhatsApp en ndara nda ini dow WhatsApp. Waddi ma haɗo wallete install mana a telecharge WhatsApp. A telecharge kadi to a telecharge yarete ha lamba. To banni on ɗo on sirri jangiri hollugo nana ɗum hunde fere caɗum banni. To YouTube bo nda YouTube on kofnama ngelanama eruji ɗuɗɗi. Taro lara video ɗo man je jotta jaro lara ɗo man ɗo. Video jaro lara ɗo lara haɗo adi like haɗo atawan ɗo banni sai a ina to jero si wartan banni. Usaini waɗane like ta yejjutu kadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitten foti a video je yeso.